أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شرن أوي وإذا سهى المسبوق بعد سلام الإمام فهو كالمصلي وحده سوتاوي دالان نودو او اري تاغال دوم المامينا دانوما داردي ديدي او جوردي المامي داردي موم كيديدي كيديدي سيلميني كانكو او اوميو ماديو داردي ماكو ديدي دي وودي كو ييجيري زون اي دو او جيغي كو نياوورو جولو وكانيوم تان سارا جولو نو انغوت اي جيتا اوسي هولكو باتا يان سير قبل السلام ساي جيري ابيدي بعد السلام دو نكو نون تان كالمصلي وحده اي نياوورو جولو غوتني جيغيندي كو دوم ون كو جيغي افامي واذا ترتب على المسبوق ستوي رغوندري اي دو دادنور بعديون سجود تشجانتيدو بعدا يا اني جولدي ان بيدي كونو بيدوري مو كو من جهتي امامي تو بانغ المامي ماكو المامي كانغو اري اي تاوي المامي دردي ديدي جونن المامي او ون كو بيدي نجولو ماكو امو فوتي سجانت دوم بعد السلام افامي wa qabliyun tagal dum kadi o dañi kadi ko ina sujjene sujudu qabla kono on ko min jihati nafsihi koto bangi ho bangi mako do ajza'ul qabliyu yoni mo sujjanum qabli almam beedi e njulu mudum ina for sujudu baada wana an be betama ko ya nemnu sujudu baada ma o ha calmino ya tagal dum sujja baada joni non gummida ada yoba darde ma didi kedida walla darne ma wotere i usuda hen wa man nagas wa zat yaun sen sadar qabla salam di ay do hen annene ajza ahu yonima alqabli chujinadum qabla salam tan afami wa man nasiya kala on jejjido arruku' jaggude e koppi wa tadhakkarahu o siftoroy jaggude e koppi de fi sujudi tagalnde o faytine makko leedo mu sujja do hen ay do sujjunon taw jotaaki de ala do sujjido tan do raja ayo ruto qa'iman o mu woni darido afami wa yustahabbu in yidana monon an yu'ida shay'an o firloto hunde minal qira'ati jangine a jangi fatiha a jangi simore fonda ko jaggudu koppi jonnon an paado ron poda tiide lir sujjuda sujjuda non ciftorda an de ndeka sujja jagaani koppi ayido hen rutto ha ndaroda ha poccoda ina yida non sa darima ya firlo e jangine ko woni simore de jang hayso ko wattandi simore jangunda de janga hen sede tiagal dun de pudda jaggudu koppi mbela wona afami de ina regondira hakkune jangugol mangul e jaggugol koppingol dum won ko yidanama ya firlo nyangino seda afami wa istahabbu lahu in yidanama an yu'idana ofirlo to shay'an hunde min alqira'ati nyangin thumma tagalnde ofirli hunde walla so firla kam so darima ho focim raka o jagga koppi tagal dum non wa sajar usuju ya ba'da salam tagal afami de ndo silmi afami la fama afami wanta ya ngarta mako sujuru o e mo sujuru e ko yaano do artres ko dum won ko ko beedi o man zaada fi salati isa der baad salam chernowi wa man nasi kala jejjid sajadatan sujuddeer wahidatan wotere wa tadhakkaraha o sifturu sujudo baada qiyami tagal nde o daroy wana suji sujud gor ponno da ko jodaade sujjira sujud dim e jonon sujjuda gotan gummina ndarida afami chifto da dum ko baada qiyami tagal nde ndarida holno batta ay do araja ajalisan hotrutal sujjide ay rutto njodda wonna sa sujji konda ko jodad jonna ana jodaki te jonna ne ko farilla an asujjuna tan pewruda do nderida ay njada ha nderida ciftorda ija minde ko sujjur gor sujjumi ay do hen rutto tan jodda afami wala famen sa ruttimo on saha sa jodim wa sajadaha cujja sujjuro ma gaccunu dawo illa so wana non ruttade illa o falho do hen ko so tawi an afami a jodino ma ha pari ay a ati sujud konna a sujud njodida njodida tagal dum gummida ay do sa arti a jottata wonna jonnum do ko rutran cujja afamal faman wa sajadaha usujudum illa suwana an yakuna de olatoto qad jalasa o jodinoma qabl al qiyami ko adinde o mo daro e darne de o darino accude mo sujudum o yejjirno e on saha fala yu'idu ufirlotako al julusa jonnende afami chernowi wa man nasiya kala jejjiddo kadi sajadataini sujiddeje didino woruno o hono wadata ay kharra sajidan do darido yo fukotan pat o sujja afami wala faman kharra sajidan yo fuku usujja afami walam yajlis hoto jod wa yasjuru umusujja fi jami'i zalik dendangal di mas'alaji tati wala nay di degundirden do umusujjona yadi ba'da salam tagalde usilmi chernowi wa intadhakkar so tawi o siftori kadi as-sujuda ku sujudo holdo siftor dum ba'da raf'i ra'sihi min ar-rak'ati allati taliha
usiftori ukangode machi sujud usiftor dun ko caggal ndew bamti hore makko e jaggudo koppi darnde rewnde e darnde ndew acceni den sen koddiri darnde ma arwaninde ana acci hen sujud asiftarani sujudo so wana ma gummida darida caggal dum janguda faati e simore jagguda koppi biida sami allah wadi man hamida ciftorda ande darnde ma ndeya ada acci sujud famni fi afami do hono wadar do hen hankan de hibita wonno de do darne jagganaama koppi de do indi selli afami ay jaggane do koppi de wirni de to hankan de hibitere den hibitaake bayde de hibitaake hol nyaworema tamada ya dondo firtar ko ya jokku ala salati e julde de walam yarji hoto rutto e darnde wiide de to kono wa alha weddo rak'ata sahwi darnde ne jejjidda e mudum sujude de boniri sabu de do darnde hedde dum e ndeya nde don beddudani afami sa weddima den wazada beida rak'atan darnde kono non kadi ay fi mawdi ha ko ino kumawr sen koddiri darnde ne gaccunda sujude nde afami ko jangantende faati simore ay sada adduya darnde wattidine nde ko faati simore mbata sen koddiri ko darnde jangantende no faati tan sada adduya darnde wattidinde ko darnde faari ne mbata fi mawdi ha baniyan awanat kadi mahidu awan ha jobo ala an julde nde jokkirtande ko yes dum woni bani a mahato e golle ma he qadi hakune bani e qadi qadi ko jobo jobarata dum kono ndadira dani bani ana mahato tan firtata ko a wiyata arandi neddo wana darde didi jangande faati simorde sa fari wana jodo joni so tawi an de do ko darne ma wattindine won darne ma dimmirnde a jodima tahiyima tagal dum ummi ma darne sarbi a siftorin ay do hen a wiyata ka ya jotta kadi gungo a fami sabu simore nde hedno dum jonne nde o da wiyata ka ya wonnon a fami wa zada rak'atan fi mawdiha baniyan ay do wa sajada qabla salam wa sujjada qabla salam wanno hokko tagum sujjada salam o usti o beedi a fami wala famat o usti sujjude e nde darnde nde o weddi o beedi ga darnde joybirnde do a fami wala famat wa sajada qabla salam mo jibala mo je